Sénégal ko fof mbiyata. Drapeau mo tawata oɗo kañum woni tawata Podor. Kono ɓe mbiya Fulɓe daande maayankooɓe ɓe. Ɓeen wadde ko ɓeen ngoni maayɓe ɓe. Wadde Fulɓe ferlankooɓe ɓe, ko ɓeen ngoni forlaaɓe ɓe. Fulɓe funnaange ɓe, mataw ko ɓeen ngoni fuuynaaɓe ɓe. Fulɓe hirnaange ɓe, mataw ɓeen ngoni hiirnaaɓe ɓe. Woto peccen ngol leñol, paamen ko en gooto. Pullo ko leñol, Pulaar ko ɗemngal, Fuuta ko leydi. Gasi. Ni foti. Pullo ko leñol, Pulaar ko ɗemngal, Fuuta ko leydi. Bas, ko ni foti. Alaa fof goɗɗum ko sindi heen. Ɓe mbi wonde, so woto mbiye min Fulɓe, walla alaa, ɓe ko Haal Pulaar en. Min nani hay recensement ji ɗi ene wiye wonde ne Lawɓe, nangam e nangam. E Lawɓe, mo yiɗi Lawɓe mum, waɗa feere fewndo Lawɓe. Labbo Pullo tan, koye Fulɓe jeeya, gasi. Woto mbaɗe min, wona leñol. So ɗum alaa, yo ɓe ngoppu Pulaar amen, ɓe ndaara Lawɓe hoore maɓɓe, ɓe kaala. Ɗum woni goonga o. Ay, ɗum ɗo fof koye ñabbuuli, moɗeede, moɗee, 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 haa yejjita pinal mum, haa yejjita ganni mum, haa yejjita geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe ko kanje ngonnoo calɗi ɓamtaare mum. Kala leñol ene jogii calɗi ɗi ɓamtorto. Enen Allah rokki en calɗi joyi, calɗi joyi ɗi ngannduɗaa ɗi ko ñeeñe to bannge awo, to bannge ndema, to bannge ngaynaaka, to bannge tafngo, to bannge, to bannge, to bannge, to bannge. Allah rokki en ɗeeɗo geɗe fof. Kono ƴeew, paalkisiɗen ɗe, mbarɗen ɗeen kinɗe gonnooɗe gollorɗe, ngonti nefondirooɓe kadi e koye muɗumen. Bannda men, so yimɓe nefondiri, ma nafondir. So yimɓe nefondiri, nafondirta. So yimɓe njiɗi naf.